سيد المرسلين حادي البرايا لرضا الله والد الزهراء وبضع نبي فرضي ونفلي وصرابي ومنيتي وعزائي هو بيتي وزمزمي وحطيمي ومقامي onon fof goto e mon fof indi mum e yettode mum oui omo salmina mon goto koye mon fof indi mum e yettode mum oui dokkon mo hen seeɗa o fuɗɗoro salminago ngo ceerno Muntaga Madani Amadou Hassib o waɗa ɗum ziyara o waɗa ɗum dokkele o tottamo kadi ne jonde makko ha timma o yo ƴetta salminago ngo totta ɗum o ñaagomo kadi ne kanko ceerno Madani o wi kanko ceerno Muntaga o ƴetta salminago ngo enne o sara ɗum e kala kilifa diine to woni e nder leydi ndi o wi kadi omo salmina bismiɓe ɓe ɗo ɓe joƴƴiniɓe ɗo o wi ha tengte almami nammarel e wonɓe ɗo henne kala hilifaɓe aada e diine kala omo salmina noon honorable député maire Harouna Gallo Dialalo kankone omo tottamo jonde makko ha timma ombo kadi salmina bani ko debbo madame le haut conseiller Habi Sidi Ali Ba o wi omo salmina kadi ne doyen meɗen doyen Mamoudou Deme kanko e délégation mo ganduɗa enne ko délégation timmuɗo mawɗo garɗo e inde Cheikh Oumar Anne maire de Ndioum ministre de l'éducation nationale kadi nomo salmina paso makko boy jiidi meccal hono Amadou Sofel Mama Ñawel kadi ne omo waɗa ɗum félicité omo yetta ɗum e kongiɗi ƴetti ɗo yiɗi nane pour uddidde mana yewtere nde e kala bawɗo rendude e organisation o kadi beela ma feew yuɓɓa kamɓe fof o salminiɓe o yettiɓe o yo yejjitani noon arɗo Demba Gallo Dialalo chef de village o wi so salmini Demba noon no wayno salmini chef uji village uji garɗiɗiɗo fof o wi omo salmina kadi maire uji arɓe ɓeɗo henne maire uji ɗi ganduɗa henne hande Allah itti ɗumen natti wonde maire uji omo salminaɓe o wi omo salmina kadi ne population Namarel fof o wi kadi ne omo salmina woɗɓe tawi ko bandiraɓe ummiɓe e diwan goɗɗo gaari salminde ɓe jurade ɓe o wi monsieur le maire Harouna o wi aɓe duwonoma e oɗo ñalawma hande o wi ko renndini men koɗo hande noon o wi ɗum no wayno ko cosane nder oɗo galle o wi ko jinnaɓe ma mbaɗatno ko wayni Allah ittiɓe ɗo hande a darima hande gonduɗa e mawniraɓe ma e miñiraɓe ma e wandiraɓe ma rewɓe e kawiraɓe ma o wi gonɗa e wurnude ko tawnuɗa ko no waɗe ɗo henne tawi ko moƴƴi o wi ɗum firti tan ko mawɓe fuɗɗunoɓe ɗum ɓe o wi Allah barkini koɓe puɗɗuno ko o wi aɓe mbawno fuɗɗade ko wayni ɓe ummo ɗo onon gonon e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa Allah yiɗa ɗum walla weltata ko hen kono noon alhamdoulillahi rabbil alamina o wi ko wayni
ɗum woni kadi ne jaa e mawninde jibinede rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam o wi neɗɗo fuɗɗima ko way noon neɗɗo kadi ina dilla hen o wi neɗɗo watta ɗum Allah fawa ɗum gacci o wi kono noon aɓe ñaago an e ɓesmu o wi Allah tasa moɗon e barke hilifaɓe ɓe jinnaɓe ɓe tawɗon ɗo wen puɗɗi ɗum o wi Allah danda mon e cak riwana moɗon seyɗani e musiba o wi kadi tinna darde nde ha Allah hokka men eɗen kawɗo duuɓi e duuɓi e duuɓi eɗen mawnino ñalawma o eɗen mawnino jinnaɓe eɗen duwano jinnaɓe ɓe o wi noon hande takiɓe ɗo arde o wi o tintinma noon aɓe jogui hen weltare mawde juɓɓudi jippuli ɗe ko ni mbi délégation laamu yo fato sal mawɗo e ceerno Mountaga e sernaɓe ɓe pay e cuuɗi toon ɓe payata wadde heddiɓe fof yo jooɗo e tanto mabbotade ndi tawɓe ɗo ede ɓeɗo hilifaɓe diine e hilifaɓe aada ɓen mbiya yo jawtu nder ɓeere to wadde on tonguitama yo yimɓe jawtu joni noon heɗen dokko ceerno Mountaga waɗa duwaw hade duwaw aussi eyyi o wi so waɗi monsieur le maire wi so waɗi duwaw ene fo en jooɗo haw naato e nder huɓere to kadi commune mo Gamaji balle dañanoɗe e ministre Cheikh Oumar Anne e maire mo commune mo Gamaji Saare kala gonɗo jeerinke bagage o ari nen to Harouna Sambo e jokkodire e mum kala gonɗo waalo e axe goudron yo jokkodire le maire Hammat Thiam ɗum noon ko jum bagage on woni ñum toɓe e tooti ɗum donc Harouna Sambo e jeerinkoɓe ummade Bombode faade ga ummade Gamaji Fulɓe faade waalo ɗum ko Hammat Thiam oye ko Harouna Sambo merci o wi so tawi wiyama enɗam noon ko enɗam pulagu foof gila pulagu woni pulagu pulagu serani ko pulagu tan o wi gueɗe jeeɗiɗi gueɗe jeeɗiɗi mbanno pulagu wonde pulagu gila nde sosa gila ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi cosa ha ñalawma hande o ha e ñalawma hande o ina heddi e pulagu ɗen gueɗe jeeɗiɗi ine keddi e pulagu tawde gila nden ha joni bonani e juuɗe jinnaɓe men tawde alhamdulillah gila nden ha joni bonani e juuɗe jinnaɓe men ha ronti e juuɗe men ha yettima e juuɗe men ha yettima e juuɗe men Allah ina wawi wasa bonde Allah de ina wawi wasa bonde e juuɗe men ha rontide caggal men alhamdulillahi bonani e juuɗe men te jettoje godeni Allah bonani kadi e juuɗe men wonko hulano o yi wonko hulano wonko sikkano wonko sikkano te taw wona noon woori te taw wona noon woori pulagu kadi hesɗitini pulagu kadi hesɗitini wonde enen kala ko gadɗen gadanɗen ɗum Allah gadudirɗen ɗum e Allah gadiren ɗum e tagore gadudirɗen ɗum e tagore Allah aduna firtoto kono enen fulɓe kam en pirtata on aadi holngal gueɗal battinigal président Macky Sall ko waɗi ko kala pullo moɗum yonani o wi kala pullo moɗum yonani kala pullo mo weltoraki ɗum pulagu ma ina heddi o holli aduna o holli leydi ndi pullo ko pullo tan alhamdulillah jettoje godeni Allah jiɗen koye men ganden koye men pasnoɗen koye men tinnoɗen e leñol men tinnoɗen e ɗemgal men jiɗen noon leƴƴi pop ndiɗo leydi enen pop ndendi ɗum séréer joola halpular jolfo sara hulle e ɗemɗe goɗɗe pop enen pop jiidi yumma jiidi baba anniya men tan ko leydi ndi yo Allah nawru ndi yeeso Serigne Abdoul Aziz Dabakh ine wiyanno so yimɓe joli e laana so yimɓe joli e laana
goto fof woɗo woƴe yo goto pop hoto woƴe sawdu mum yo dat yo ñaago Allah yo laana ka taccu e dow jam so laana ka tacci tan goto pop e kañum e kakon mum ma dat alhamdulillah ɗum woni Sénégal kala ko ina bonna Sénégal juutat tan kono kañum bonirte yo Allah dandu en e ɗum tinnoɗen e koye men fulɓe jiɗen koye men fulɓe jiɗen koye men wonko Allah hokki en de kono so tawi heddima tan koye ɗemgal wonko Allah hokki en woɗɓe ɓe Allah hokkani ɓe gujja ko dokkoɗen ko jaaha naftoroyo mbatten haqqillaji e koye men sous-préfet konngol ko ɓami e jooni ceerno Nene mu ngi lay sant di la gërëm bi nga tàmbalee ak léegi mu ngi lay déglu bu baax a baax ko haala garduɗo tigi kalɗa Nene waxu njiit dëgg nga wax te ala cenɗe ɗe ɓeccuɗa te bàyyiwoo benn branche bàyyiwoo ko fof a haali lépp wax nga ko kilifa nag ki nga xamante ne moo jiite ay nit lii la nit ñi soxla ci moom jërëjëf sous-préfet jërëjëf boo nee ne boo demee nga ni président nga ni premier ministre nga ni ministre yu ci des ñoom ñëpp yàlla jërëjëf ñoom tamit jërëjëf kontaan nañu nag yow yaa fi toogal président ko haaldi e seerem ɓe li nga wax ak sëriñ yi kanko président ko haaldi e nee na li président wax ak sëriñ yi tawde ko an nulimo ɗo comme yow yaa ko toogal fii ɗum men kalan yow tam na nga xam ni lool lañ lay wax men jettimo ñu ngi koy sant di ko gërëm ñu ngi koy ñaanal men ñaaguima ñoo ngi ñaan yàlla ko fayi ko li fu ñu jëm yo ɓuranɗo na ko gënal ɗo ummi ɗo fu mu jóge Allah na waawi ɗum yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal ñi ci des tam yàlla leen yàlla kàttanal yàlla leen yàlla may seen sago Haaruna ceerno wiima nani o jaɓi ko goongo kono enen pop njiidi yumma njiidi baaba alhamdulillah o nani no feewi noon yo Allah won ballo mbaɗen fatiha e salat al fatih yo en battunimo wuuri o hesɗitina kadi alhamdulillah kalifa mon Allah tan madanim so tawi tan omo ara ɗo ko kanko ari ɗo so tawi omo hutodiri e mon ko kanko hutodiri e mon sikke ala ko jogui fof ko kanko jeeyi ko dañi fof ko kanko jeeyi wadde ko tottuɗon mo fof ko kanko tottuɗon teddungal ngal mbaɗanɗon mo pop ko kanko mbaɗanɗon alhamdulillahi rabbil alamin Allah jarama on jarama fatiha salat al fatih اللهم ارزق كل واحد منا قلبا خاشئا خادئا دارعا وعينا باكة بدنا صحيحا سابرا ويقينا آمين بيا أبين آمين يا رب العالمين آمين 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 يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين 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 الفاتحة بسم الله إمام غالي أرجاي أن ون إمام أرجع ودم دوك سريفات بتوتاكو
musidɓe ndaroɓe Gatamari TV eɗen ɗo e Namaril eɗen jode Saydou Demba Asset Ba garɗo e galle mum ɗo jeeya sanga nde ziyara e mawno men mawɗo meɗen arɗo Gala Dialal Ba holi konngol ma pour garta e fayidagal ñalawma hande o. Assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatu. Bandiraɓe mi salmini moɗon goto mon foof inde mum e yettode mum e kadi wonaniɓe en weltare mawde mawde enen joɗade ɗo hande e Namaril e galle babam Gala Dialal Ba gandanɗa hoore ma ko ziyare mum woni ɗo. Alhamdulillah rabbil alamin en mbaɗi silko en mbaɗi laabi jeeɗiɗi silko defte jeeɗiɗi alhamdulillah rabbil alamin en beltima hen no fewi e min ko Alaji Saydou Demba Asset Ba mbiyatemi ummimi ko Mbour oɗo Haruna joɗiɗo seram ko miñi guilam ko ɓi babam ko baɗam ko hooram woni ɗo rutti kadi komin tokoraɓe alhamdulillah rabbil alamin mbeɗa welto hen no fewi no fewi no fewi ko ɗum ittimi guila Mbour min sehillam oɗo Mamadou Lamine Ba min gari ha ɗo donc heɗen mbiya tan yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande yimɓeɓe mbi e so wiyama neɗɗo ko moƴƴi ko moƴƴo yo taw ko bandum en mbi noon kono hayɓe gona bandum en mbi noon hayɓe gona bandi ko en mbi ko moƴƴo ndekede ala pullo ala séréer ala joola ala babaranke ala sara kulle ala mañago oɗo ala ko jala gomɗo kañum ala mo woppi kañum ko dasto tan inchallah ɓe jii ñalawma o no wayi wulde foof haɗani yimɓe ummima jogli kala garde hawride hen en holko tengtinta ɗum noon tengtinta ɗum ko moƴƴere e ballal Allah ay so Allah waɗi hunde sa wi aɗa ittana tampat so Allah huɓɓi jaygol muɗum tan sa ari wedde he leccal doctal ma jawta kono siga wi aɗa itta ɗum no yahata ɗum ɗo ko ballal Allah koko tawa ɗo e galle he ko ɗum tan woni ko yahata ɗo ha joni ko ɗum tan wuuri ɗo ina laya ina yaaha te dartata ko inchallah somi hay so tawi minen min kaaɗi kala ɗo min mbawi haddene koko jokkitoyte aroɓe kadi jokkitat tan ɗum ɗo wona ko mayata inchallah holi erago ma hande ko mbatta e bandiraɓe surtout e sukaɓe ha e rewɓe darde mumen gam mawninde oɗo ñalawma sona yooɓe tinno sukaɓeɓe mi yii hoɓe tinni ɗo tinnare mawde no fewi cukalon tokosoɗo kañum jogui ko siyare o sa ƴeewi ñamde nde e yarde nde eko yahate ko eko waɗate ko foof cukalon tokosoɗo mbayi kono waɗaɓe gandanɗa hoorema examen ni ha mbawi ko mbaɗata ko min ne jimi nde hoɓe liggo ɓerdam nde ɓuuɓ fitandom ɗum welti kono tawmi kadi ko ɗum ballal Allah hay so jiiɗa ko hunde so jogori moƴƴo tan kala ɗo jiiɗa banggue foof ma dañ toon pewnuɗo ha fewi ɗum kadi gandanɗa hoorema ɓe jii ɗum koye mawɓe he e Demba Gala Dialal nanɗo Basirou Gala Dialal nanɗo on wiyete Bayde Gala Dialal nanɗo ɓe foof ko yimɓe tedduɓe yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ko kañum jogui ɗo jogui galle goni ɗo a faami Haruna ne lewto ɗo e nder mumen kono enen fof eɗen gaadi Haruna ko on wiyete ko Diallo Gumɗo eɗen fof ɗum no weela men no fewi wiyede no jiide makko no weeli wiyede no bandinima gon weeli wiyede kadi gandanɗa hoorema koye nokku e tundu he tan jeeyaɗa boom e ɗo gandanɗa hoorema ɗo woni maire ɗo hay hunde ɓuurani ɗum welde saabu enen fof jiidi yumma jiidi baba noon jinmi kadi ko yomɓe ndentu gona gotum bandiraɓe sikki tawi en gonani gotum haydara ko mbawɗen a faami kala neɗɗo hulata yewete neɗɗo hulata yewete kala nde gandanɗa hoorema ɓe tinnima ɓe goni gotum ɓe jaaɓi wondude fitandu pitali ɗi fof goni gooti kala ko mbiɗen jiɗɗen sonngude hono wiyete dikkade eɗen mbawi ɗum kala ko dikkiɗen tan eɗen mbawi ma liɓ ɗum inchallah Allah jarama jarama Gatamari TV yetti omo ganduɗa hoore ma kañum woni Saydou Demba Asset Ba minne mi weltima e Gatamari TV machallah ɗum ɗo koko welatnomi saabu mbiɗa jogno konngol to e bate alhamdulillah rabbil alamin guelam totti kam yumɗo ɗo haal mi weltima no fewi Haruna Gala Dialal yo Allah jonnu balɗe moƴƴere battani caggal nde parɗen Saydou Demba Asset Ba eɗen kuccodire l'honorable député à l'Assemblée nationale maire de la commune de Gamaje Sare Haruna arɗo Gala Dialal Ba hande en jii ko ñalawma ziyara arɗo Gala Dialal holi konngol ma e oɗo ñalawma mawɗo ɗuɗi foof alhamdulillah rabbil alamina yettude mawnam Saydou Demba Asset nani ko haali ko minen sukaɓe kam tan min ñambata min ñemdata kono min mbawa ɗum heɓtade hoɗo wutte way ñodde ngal ɗo ñantogal komi eto ko min keɓtaki saabu ɗum tan ɓuuren famɗude jikko nan toon ko jambar ko jokko enɗam ko julɗo ɗum foof homi ñamba hen ɗum woni weeɓani ɓayde hande waɗi e golle joɗɗe e nder galle he kañum fonno hande boom inde gaynaka to hande hande o wuurta koye juulu wonde kursumo tan hande ha konngol ngol yewti e kono ngol o heɓɓutima wonno ko birdo o heɓɓutima konngol ngol nde ko halno koye mbedɗo joni kam haala koye radio aduruma seeɗa ɗum mon mawnam félicitation min calminima min juurima kadi yo Allah yomma ɗeɗo koyɗe jokkere enɗam
inchallahu min jiiɗi hanti ko yewtata so gurdam waɗi hanti fof mbawɗa wonde e nder aduna wiyan Sénégal oɗo ñalawma hanti arata taweɗama mami parno hen kadi wonko ɗum wallata e leñol ngol kala ko jokkeɗen namde hen jiiɗi min jeggitade tigui tigui jokkeɗen namde kadi no gonten neɗɗo goto tin homi ñembuma e fof Allah jarama jarama Demba weltima Basir weltima Baydi weltima galle fof weltima sukaɓe rewɓe beltima alhamdulillahi rabbil alamin kadi min jetta kadi garuɗa o ɗum Lamine Ba Daara Jolof ceerno Mamadou on jarama min beltima hitande fof min jiiɗi inchallah yon gara ɗo minen mami ara yillade ma mami yilloma kadi min jawdu kadi homo jogui groupe biteɗo Harouna Gala Jalala 2024 do hawre amin hande Amadou Banana Diopa kadi Allah joopi ɗum inchallah ɗum kadi ko ɓeydata inchallah ene fof ndenden mbiyen ono groupe kadi jaggen hen min yeeso mi caggal kono guilamo mo ari hande mo uddima hande elle ko duuɓi joni waɗa ko ɗum duwaw jaab waɗa kadi min calmini men kadi min calmini kadi Amadou Goulo Mali arina ha Dakar min kaldi haala ma tigui tigui kadi ɓeɗen ɓiɗi kadi dumuno garoyo o ɗo e lewru eɗen jagga ñalawma gaynaka eɗen beltina aynaɓe eɗen beltina laamu Sénégal eɗen beltina laamu heɗen jaaɓi heɗen cukke ko makki waɗi ko Amadou Ba waɗa ko cukken ɗum ɗo waɗata namoride siki heewi lewru waɗɗani ɗon nden ma aynaɓe fof ma poti ɗo eɗon TV onon TV on mbiyen ɗum kam hoto gonen caggal ɗum ko gaynaka ful pottat ɗo e namoride gam mawninde ñalawma kadi guila mbaɗami débuté eɗen panno kadi ɗum foof renni hen yaadini hen mawnini hen ɓeɗen ndi aynaɓe hewɓe ma gara laamu foof ma arno e kuuɓal donc ɓe yiiɗi onon foof yo gar hen keewel sikka Cheikh Oumar yettima ɗo hande taw onon foof ɗon daari weltare ɗum wadde hoto era hen eɗen gandi darde ma e dawrugol ɗo e nder département Podor en tant que député à l'Assemblée nationale soit mbo président Macky Sall waɗi e Amadou Ba holi yiyande ma hen e holi erago mbatta e responsable politique gonɗi ɗo e département Podor ha e militant ji e nder département de Podor aɗa haade men artude tombom d' abord ko siyare den yarini ɗum yiɗɗami namnade ko babajam an ko tanuma gala wona kande wono jiyare mum mbiyama yo Allah yurmimo yafombo kadi yimɓe arɓe fof yo gaare jaam yo koote dow jaam yo pelle gon pelle hajju jaɓaɗa jiyare o fewndi gueɗe ɗiɗi ko duwaw jabama donc eɗen jii hande ceerno Mountaga ara inde Cheikh Oumar on jii ɗum jiilawmo arde e doole préfet sous préfet ari uddude gueɗe ɗe gen docteur Cheikh Oumar neri ɗo mamudde men vraiment ko fof gaari yettima fof ɓuuri welde fof aynaɓe gaari fof jogdo nder Sénégal aynaɓe gaari on jii gaari noto e jarno kono min ɓe gaari notade haalde gonga wona aynaɓe on jarama aynaɓe Sénégal on jarama tigui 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 mi weltima ɓernam ɓuuɓe e mon inchallah mi weltima kadi mon gonum weltima saabu ɗum ɗo ko tinde neɗɗo tan Ibrahima Hamadi aɗa jooɗi an ka soldat ka général donc sa hoti e inde aynaɓe mi yetti aynaɓe aɗa jogui kalirguel aɗa jogui foof dutta aynaɓe foof jettoru inchallah ɗo e lewru mbiɗen ma en gartu ɗo to hande gaynaka tan kalten yettude tan ko position men e nder kalduɗo ɗo jiyande feewi weeli kala ko joni ko choix Amadou Ba président ko mbarodi ina joguino duuɓi joyi wi acci hay ɗum weeɓani accude laamu accude sukara wayni welde fof acci tew tan dogo ɗum de ko ndaw timmude président timmi nde timmine kadi o wi men hono mbatten enen fof mbiɗum fof mo cuɓiɗa ko on tan hono mbatten fof mo cuɓiɗa waɗi ɓe ɓoy kadi arta yimɓe hono mbatten fof mo cuɓiɗa won winoɓe kadi ko minen o wiɓe hono mbatten ɓe mbi ko an tan komo mbiɗa enen guilo haalande mbiɗen fof komo joopi on tan joopiɗen inchallah ko ɓoyani ko o joopi o wi ko Amadou Ba o joopi duwaw hawre amin mbinen fof komo joopi on joopiɗen kadi duwaw hawre amin elle ko joopi ko elle ko ɗum ɓurɗen yidde ten hayso goɗɗo wonno hen tan jaggaten kadi mbaw suuɓe kadi eɗen gandi enen fof heɗen jaaɓi ɗum eɗen pelliti ɗum kadi ma liggan on ɗon inchallah Allah yanten o wona 5e président min Harouna Gala président à l'Assemblée maire de Gamay Sare gardiɗo gaynaka Sénégal mbimi ko Amadou Ba saabu ɗum Macky Sall wi ɗum noon ɗum leera tigui tigui mbiɗen ko Amadou Ba wiide Amadou Ba noon a darnoto hen feere ma jawdi ma ɗoygol ma faade ma taƴoje foof joni gas ko lebbi joyi heddi hen
taw lebbi joni heddi liggey ɗo e balɗiɗe e manat parrainage kam bom joni kam ko pari par ce que homo jogui ɗo wonde bom kanko coppata d' office sabu wiya sa jooɓimi sappo e jeetata député la sappo e tata député ka parrainage kanko homo jogui capanɗe jeetata o kam yewdi wona maire uji nogas kanko homo jogui hedde temedde ɓuuri on kay ko coppage d' office kono hatta joni en mbaɗat parrainage o yimɓeɓe tonguen ɓe enen en mbaɗat parrainage o paasi ni kono mbaɗen parrainage yimɓeɓe tonguen ɓe haade neɗɗo mbo mbala haydara wiyata ƴeewa parrainage donc o yawti d' office enen kandi ken d' office candidat ko noon tigui l'honorable lebbi joyi tan heddi hen e lelgol président suɓade ngol e yaade ha heddo tan lebbi jeegom wiyami wona candidat est ce que ɗum noon adanani moon kulhuri e wadde tour sénégal o walla yeyde candidat mon o nder leydi he est ce que adanta moon caɗele kani dagay ko sooda ha jaari candidat ko pari guila lebbi jeegom mataw wona lebbi jeegom guila lebbi jeegom homin pari yetta won sappo ɗi goo lewru hemin goni sappo e goo lewru fo wawa haalede kañum kam komin parɓe guila lebbi sappo e goo yonde lebbi joyi wona lebbi presque ko pari guila ko ɓooyi wonano ka parɗa ɓeɓe fof ko parɗa ɓe ina hawni hay guila cukalel siftorade ko pari ko ɗum ko wadde ko ɗum ko Allah woni hen ko Allah woni nder cikkuton ko pari guila ko ɓooyi saabu aɗa ɓerɗe elle waɗe ƴittawdo waɗe ɓerɗe yimɓe ɗum noon lebbi joyi ɗi way kono duuɓi 50 jawtuɗo on banggue hulɓinaki ɗum alhamdulillah rabbil alamina makki yettama kono ene aynaɓe nen darde men hen tan yen dar cerguinɗen ko président haali ko ɗum mbiyinɗen ɗum tabita inchallah ɓeɗen ndi Ibrahima en ma naate aynaɓe ma en naate Sénégal en jooɗaki ma en jim ma en gam ma en duwaw kam nan toon jeddi ngala jamma ñalama hen wona inchallah ren mo yewtu en jiino darde ma e inscription sur les listes électorales eko mbaɗɗa hen ko beele hande kadi ɓurɗa softude gam jokkude golle ɗe pour Amadou Ba won 5e président de la république hay nden ɓeɗe joguna paɗe jeegom hande ɓeɗe jogui paɗe temedde jeegom hono waɗi temedde jeegom jogui temedde jeegom pellital nde Amadou Ba wontata wona 5e président ndeke ko para saabu parama e paɗe aynaɓe parama e paɗe bandiraɓe pellital julɓe jaggude hen vraiment yiɗɓe ndeke mo wona hen goto ɗum kay temedde jeegom e capanɗe jeegom wona goto ɗum kay hande ɓuurmi jaggude hen très bien konngol ma wadde Mbayniw gam yettude yimɓe arnoɓe ɗo ɓe e wadde résumé ko kalden Mbayniw dawr ko yettude docteur Cheikh Oumar Anne o neri ɗo délégation mawɗo o jii ko waɗi ko o nani ko haali ko o jarama hen en jetti monsieur le sous préfet o nani ko haali ko o jii ko haali ko on tigui tigui kono en jetti sernaɓe nokku o leñol ngol kono en jetti ceerno Mountaga garɗo hen inde Cheikh Oumar jetti ɗum saabu hande o ɓeydi men ɗum fof so gasi yettude aynaɓe Sénégal e kuuɓal kamɓe fof ɓe gaare e doole ɓe gaara yidde ɓeɗe yettaɓe ɓeɗe wiyaɓe fof jontaɗo yen mban noon walla ko eɗen jonta babagal janggen wawi wonde goɗɗo yonte eɗen taaro eɗen gardodira jimmi ko yen ɓeyde andirde yen ɓeyde suusodirde yen janggo yafodirde hoddiɓe mbaddat yen jafodir sen jafodiri kadi ne hen sukaɓeɓe hono ni nan wi sukaɓeɓe yoɓe jar kosam ɗirɗam ɓe gacca bul faale yoɓe jar kosam kanam gacca sangara yoɓe ɓuuci cuɓade ɓe gacca cimmade yamba ɗum mbimi sukaɓeɓe inchallah ɗum kadi haalen haal tan mami tara Sénégal sukaɓe ɓesgu weeɓani so dañi yo jaggue yo nehe yo jangguine haysi wodino way woto gueɗum arti ɗum tan saabu kamɓe goni kamɓe lomto jangga donc yoɓe pooɗe ɓe ɓuuce ɓe punte ɓe puntidire ɓe balle haɓe pokkita e lawol moƴƴol ɗum gandum hen wadde eɗen kuccite mawɗo men Ibrahima Hammady a heeɗima maire l'honorable député ko haali e ñalawma ziyara o eko eeri bandiraɓe ko an hooli ko woni konngol ma henete bisimillahi rahmani rahim caggal yettude Allah nelaɗo mum eɗen jetto sababu gadduɗo men o ɗo woni siyaare hande ko siyaare e haron noon kala ko dawri heewi wonde ko doublé so dawri siyaare ma doublé ma goɗɗum ke foof won hen wonno kay foti noon nafoore mum kadi e Sénégal foti noon eyyi kono en jetti Allah en ñaganimo siyaare nde yo Allah jabode e ko eeri kone kadi bandiraɓe fulɓe he e bandiraɓe kadi Sénégal
o haali banggue politique o haali Amadou Ba eɗen cikki makki liggima gueɗe tati e nder aduna he makki ligganima Afrique dañi garade Afrique waɗani Afrique garade makki waɗani ɓaleɓe garade kala nguru ɓaleje makki waɗanima garade makki waɗani Sénégal garade makki kadi mbeɗa wawi wiide waɗani haal Pulaar garade ko waɗi ɗum ko fotino exemplaire yaafade laamu pour yedde yo leydi deeƴ e nokkude tan longere ma heddi ko totta woɓɓe ɗum woni ko weeɓani ko Harouna wi ko so makki kalamba suɓno yimɓe aynaɓe kam jaddat hen minen aynaɓe min jaddat hen kalamba suɓno so suuɓi jaago so suuɓi ceɗɗo so suuɓi pullo fof min jaddat hen tan Allah waɗi kadi suuɓi oɗo noon kadi ko aduna fof suuɓi ɗum suuɓama gila makki suuɓani ɗum yettere Allah ɗum kadi aynaɓe ne jaadi hen emin jaadi hen kamin gandi saabu mbeɗa sikki kala makki suuɓi watan kono makki wano ni ɗum tagata men yadude hen yimɓe fof nam gandi makki ummade colonial ha heeɓi ɗiɗo laamuji tati 12 ans mu o ko contre 70 contre 70 e ndiyam contre 70 e santé contre 70 e école contre 70 e taliji contre 70 e pomuji contre 70 total foof ɗum neɗɗo fof andi ɗum noon wadde siko jaggui hande président wi neɗɗo han hoolima ɗum minen aynaɓe kam min jadat hen saabu emin gandi kala ɗo wonno espace 40 kilométre wonti 15 e nder ndiyam ɗum kadi aynaɓe ene jiɗɗi ɗum kala tawi mbal ko wonno ko ujunere gonti ujunnaji tati ɗum noon so neɗɗo liggima ɗum jaggani amen neɗɗo wi amen ko min gondata min kaaja koko pulla min kaaja koko ceɗɗo min jaggat hen tan kala mo jagguno ɗum kadi ko hen allahumma salli ala sen heddi noon ko jiɗmi termination Harouna minen kam min jiɗno ko laamu o totta ɗum kala no fini totta ɗum ko ɓuuri ko ɓuri totti ɗum ko saabu emin gandi Harouna wona tan Nammarel nafata wona commune département Podor nafata ko Sénégal fof nafata allahumma salli ala seydina Muhammad salli wadde ko noon eɗen dardi e Mariame Diery Ndiaye ɗo e Nammarel eɗen gandi hannde ko ñalawma ziyara mo ganduɗa hoore ma kañum woni mawɗo men arɗo Galle Dialalo Ba en kittima hen témoignage uji mo ganduɗa hoore ma l'honorable député arɗo Galle Dialalo waɗi ɗum hen Mariame holi konngol ma e garta e fayidagal ñalawma hannde o. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe hettooɓe Ngatamari FM on mbiyat Ngatamari TV on fof on calminama on jettama on mbiya yen joni wuuri yen mbattuni enen fof tawi mbiɗen ustaki wadde ko fate ziyare arɗo Galle Dialalo eɗen mbawi fuɗɗi guila 2005 kono anda man silka tan deftere wonno matam ina laayi ha hunde yajiri hono neete kono anni tan wonno ko kala année waɗe silka jippinde deftere Qur'an o juuri o arta kono ji affaire o mawni ha wonti ziyara wadde arɗo Galle Dialalo noon kala ko dañi homo handi hen saabu hande kala komin mbawi dañde hande e nder nokku Nammarel arɗo Galle Dialalo ene jeeya hen ko neɗɗo mo ganduɗa moƴƴinoɗo jiɗnoɗo taniraɓe muɗum wadde ko korsinoɗo amen ha no fewi wadde kala ko dañi minen kam min mbiyata tan ko ina famɗi boom on wawi dañde ko ɓuuri ɗum saabu ko kollirnoɗo ɗum ko gorko juulɗo o wonno mo ganduɗa a meeɗa woppude waktu so aljuma yoni en guila 10 heures o yahanno o rangoye place makko aljuma ha watti boom on place kanko tan joɗoto hen wadde ko neɗɗo juulɗo wadde neɗɗo juulɗo noon so tawi waɗanama oɗon ñalawma yimɓe foof beltoto hen kadi ko neɗɗo karasiro wonno ko ñamateneɗo ko jaratenoɗo saabu minen wuuro amen anda oɗo ina soodo jiggoore ko kanko tan sodanno jiggoore o fecci famille o foof ɗum tagi noon sukaɓe makko fof gari ndewi hen wadde Harouna ko waɗata ko wadde o ñammi ɗum koye jiknaɗo ko noon o wurduno e famille makko wadde ala oɗo galle kaariwol ala oɗo suudu kaari yimɓe fof o renno o funni ɗum saabino wadde kala jaaɗo e galle so ari ina isi ñambo ko waɗatno ko wadde eɗen mbawi wadde oɗo ziyara ko ziyara baɗɗo fayida on ganduɗa mo foof ene foti jaggude wadde minen kam min mbawa yobde arɗo Galle saabu o rewni amen o bewni amen wadde kala ko tawnu welno ko ɗum ɗon waɗatno saabu duggere premier duggere koye Nammarel fuɗɗi nden min cohlon min ndewano e makko ɓe mbi min cohli ko paɗe ɓe mbi cohli ko baguiji ɓe mbi cohli ko tanggal sukaɓe tan mbayde kono goto fof kala ko sukno ɗum o tottat ɗum so paari o région galle fof o joo hen minen fof kadi min joola oto min garta ɗo yete wadde premier duggere ko Nammarel wonno en jeyno e ɗiɗi sabu guila les années 80 wonno kono hande en jii duggere Nammarel kam natti wodde ni kono kam min jeyno e ɗiɗi dani duggere ko Nammarel e on saaha ko biteɗo Moussa Touré wonno ɗo yete o yahanno toon min fof min ñalla rewde makko kala ko tawani ko yiiɗi ɗum o tottanno ɗum wadde ko ɓiɓɓe ɓe mbaɗata ko woni Harouna en
walla demɓe en walla mbiyen sam bawno mawɗe Allah yurmo yaafoɓe ɓen fof wadde ñembi ko koye babiraɗe he wadde min min gandano neɗɗo ina adda hunde tan hattina e galle muɗum ɗum rewi hande wuuro ngo fof presque noon way kala ko joguiɗa onon fof ndendata ɗum woni ko mbaɗen noon témoignage e biteɗo o arɗo Galo Dialalo ko tani amen moƴƴo yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum سيد المرسلين حادي البرايا لرضا الله والد الزهراء وبضع نبي فرضي ونفلي وصرابي ومنيتي وعزائي هو بيتي وزمزمي وهطيمي ومقامي